dogari ko gay julumaaje ngande en jilinoma toro nde garnoɓe waande kadda yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV enen kala nandi oɗo pekan belɗo pekan cosaan cubalagal no ɓe kewi wiide ni pekan mo ganduɗa ina siftini en sangay sangaji nde kolli beeli mbeɓani joomum digue bomme sagataɓe so ndungu toɓino maaje keewi diƴe jewnima e kolaɗe wiyama horsere ndimangu yaata waalo hekeji kaɓɓitama laaɗe jolama wonko ɗum haalano Sadio nde keɗɗa oɗo pekan nde holko ɗum siftinma mawɗo Abou Allah jarama oɗo pekan siftini en ko heewi so tawi en keeɗima pekan oɗo ma en ciftor hen e duuɓi men ko tawiɗen ko eɗen jiiya image uji ɗi gara yeeso meɗen eɗen daara ene wayno hanki ni eɗen daara no gubbi gawaranno hanki no camɓe gawaranno samandiji no pijiranno e nde ceene saroji jamma so tawi yimɓe gawi gayni e fifiri so waɗama no yimɓe joldata e cokte so mbaɗama e foore daro ene won saaha yiide foore weeɓani gouverneur ara daro aire hokke yimɓe fof daro cabbo aire so yonti yimɓe fof gara uddi ene uddite yimɓe nangue ha keeɓa tuddude heewa yimɓe jeeri ara waalo ara yimɓe fof oɗo pekan siftini en ko heewi a jaama Sadio paaɗen ko toon to wiyete nokku men Bamacce nokku gandaɗo mo waɗani hondolle woni ko région Matam département mo Kanel ko nokku baɗɗo fayida no feewi nokku gandaɗo no feewi holko jogo e wadde toon ko ñalawma e cubalagal e fedde wempeƴe andade golle tonde golle jodde baɗɗe fayida no feewi bismango mabɓe to ganguel Cheikh Moussa nden Pindi TV yehino golle jodde baɗɗe fayida hikka Pindi andi yaade so tawi dañi no yaari so tawi yahani ni ɗum ɗo ko ballal amen hen ñande aljuma 16 asa 19 nde holko jogo e waɗe toon to banggue fifire walla dayda e ñande aljuma so Allah jibi ñande 16 mawɗo Abou e barmacinaɓe en piɓadde ko hen mawni e jammaji joga ɗum ko rewɓe ganduɗa anduɓe ganni hanki anduɓe jimɓe hanki no yimirtunno ene waɗirtunno wonno piyaka jimmete e rewɓe subalɓe no jibinanno ɓen jogoto hoɗum men ko en Ramata Husseini Saren e hono ɓen jogoto jammo to banggue cosaan ko heddi ko hulɗum toon galleji dendagal fina tawa furankoɓe ko wayno galleji lawɓe galleji fulɓe galleji dendagal yimɓe kala ko kewatno e Fouta kala yurgol e Fouta ma artono holla galle muɗum e gurdam muɗum e holko wonno métal muɗum ɗum koye jammaji jamma 16 o jamma 19 o dendagal tedduniraɓe jamma kamɓe fof on jamma ɓe noto ɓe gara e jamma hen pour hollude wonde teddugal ngal babacinaɓe dokkimi gaɗa ɓe gara duttude babacinaɓe teddugal kamɓe noon en jeeya ɓe hewɓe enen hen ɗum sikki ma ma aro inde mabɓe ko ɓuuri hen hewde so yimɓe nen inde kala hen kadi guinnaɗo tan ko inne ande wona neɗɗo boli pour en diwan muɗum a jaama no wayno ko teddina ko no heewi mbiyen tan ñalawma ɗi ko ñalawma wurtinde cukalagal ko wurtinde pinal men ko wurtinde gandi meɗen holko ɗamina goɗɗum jogo e gollede hen to banggue maayo ngo so tawi on ñalawma yonti so tawi ñalawma par ce que jammaji ɗi ko jammaji fijirleji e ɗum ɗo kono noon so ñalawmaji ɗi koto maayo to faya ñalawma o faya ko maayo hono wowra waɗede ni e kursi laaɗe ma mbattoon ma laaɗe ñanti yimɓe ñanto rewɓe wonɓe sukaɓe rewɓe wonɓe ñante daari e dane maayo he laaɗe ɗe ñante ha joni awɗi ɗe ñante joloɓe laaɗe ɓe ñanto ɓe jorto e laaɗe he ɓe lumba ɓe jaare ɓe garta worgo to yimɓe fof daari worgo gani caddiɓe no wora no gandirɗa ni no cubalago andira ni so tawi cubalago dereme maayo wiyama so cuballo wiyama yo sinko maayo en andino maayo sinkirte kala jatoon ñande hen ma yi toon ko wuuɗi fof fayi so Allah jaaɓi inchallah toon to Bamacce Salle Ali no ɓe kewi wiide ni ñalawmaji mawɗi baɗɗi fayida aljuma 16 e asa 19 ko ñalawma pinal ngal ganduɗa hanki so tawino sebɓe ina deftintuno ɓiɗɗo debbo watte koye dow ndimangu so tawi hanki eɗen gandi bandiraɓe ɓe ganduɗa ko fulɓe aynaɓe dewgal so waɗi ɓiɗɗo debbo watte koye dow cowoy bandiraɓe men lawɓe debbo watte koye dow gooba subalɓe so tawi ina mbaɗa kewmumen jafuɗon heddiɓe moni kala ne jogui pucci ɗe mbaɗatno subalɓe mbaɗatno ko laaɗe laana jombajo laana damboɓe e laana ɓe ganduɗa kañum goni yewtoɓe yimoɓe pekan haaloɓe ganni wadde en dokkude aadi so Allah lamɗo jaaɓi ñande aljuma 16 lewru avril ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Bamacce e ñande asande 19 so Allah lamɗo jaaɓi dendagal ko woni toon fedde wempeƴere waɗanno atta pinal men e gandi meɗen wayano ni bandiraɓe kawoyen toon so Allah lamɗo jaaɓi dogari ko gay julumaaje ngande en jilinoma toro
nde garnoɓe wande kadda